Bismillah mon robinde jayndeji leydi men garandi en alhamis nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goo alarba hanki o wonno ko alarba kewɗo curki alarba kewɗo ndondi alarba mbo yejjittake ha abadan sababu nde kay ko hewno hanki ko toon to lamorgo meɗen Dakar caggal nde oɗo gonnoɗo candidat sungoji lefol laamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi kanko Ousmane Sonko fawedemo jungo ñalawma hanki o jibini ɗeɗo gueɗe foof e wiide musidɓe men jayndiyankoɓe Le Quotidien toon to avenue Blaise Diagne ko duppano toon ñalawma hanki o saabino kay fofde toon welano haydara hendu ummotonodu toon ndu wonano hendu welndu nadde kine guilay grenade uji lacrymogène pelladi fayanma ha e ponoji duppadi diddodiral hakkude wondiɓe Ousmane Sonko e dadiɓeɓe to laabi Médina toonne kadi ko yimɓe woɗɓe e paadi toon e dendagal rond point uji gonɗi toon aɓe jogui ɓooli mabɓe jamde mabɓe ha e yoga e kaɓirde ɗe ganduɗa ko bonɗe no feewi ko ɓen noon yimɓe yiɗɓe bone ɓeɓe indiri nervi ɓe hay goto anda holto jeeya ko kañumen jiyano toon e kewendi ina jogitande nde ganduɗa ko hulɓinide no feewi yeesogol lamorgo meɗen Dakar joguino ñalawma hanki o waylimo no feewi faytama no feewi udditoyen jayde laas tawtoyen toon kannon haal e wiide mabɓe Ousmane Sonko ñalawma hanki o wonano jilinoɗo jaam ko neɗɗo jilinoɗo bone ko ɗum no saabi kanko Ousmane Sonko yaltudemo galle makko waktuji jeenayyi woni 9h fayanma e notoygol juge d'instruction kanko Ousmane Sonko waktuji joyi woni 5 heures de temps ko ɗum o waɗi e lawol ngol ngam hollirde kanko Ousmane Sonko cortège makko koko waɗa bloqué kanko Ousmane Sonko o suɓana ko lawol mo ganduɗa ko kañum ɓuuri yawde lawol mo ganduɗa hewani autoji hewani embouteillage ngam o rewa toon Ousmane Sonko sali wi ko hay goto suɓanta ko ɗum lawol kañum ƴettani hoore muɗum lawol musidɓe men jayndiyankoɓe las inniri ɗum ko Ousmane Sonko way kono gonnode e campagne élection présidentielle Ousmane Sonko yinno ko jiye kam Ousmane Sonko yinno ko leydi ndi tina mbeɗem yaha mbeɗem notoyo Ousmane Sonko kala to dente kala to hollita yimɓe ina potta ɗon Ousmane Sonko ko toon yinno rewoyde waɗa koyngal ha yettoyo to o mo ganduɗa ko kanko woni juge mbo 8e cabinet ko hunde nde ganduɗa dadiɓeɓe on ɗon cortège hokkanimo ɗum ko ɗum noon saabi ɓe keeɓi yamirore fawde Ousmane Sonko jungo sababu nde kay ko wiyete ko trouble à l'ordre public dilloji ɗi o dillini sababu nde kay oɗo raffi coronavirus mo gonduɗen Ousmane Sonko rentini dente ɗe ganduɗa jamirano ko kaɗanode ko ɗum ɗon jeeya e ko ɓuuri sabade kanko Ousmane Sonko o fawama jungo lamorgo men Dakar musino no feewi holliti ɗum ko musidɓe men jayndiyankoɓe vox populi e wiide musidɓe men jayndiyankoɓe enquête beela alhaali viol hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr ittetake fawe banggue hankkadi kay Ousmane Sonko ko fawira jungo ñalawma hanki o ko hunde nde ala e yamirore payen e jayde enquête yeeyoɓe wonɓe to place de la nation ha eko tarti ɗum goyi toon bojji ɗi ganduɗa ko jurminiɗe no feewi ɗin ɗon bojji ina tawe e nder jayde enquête ngam hollidde ɓe bonirama ko heewi ñalawma maɓɓe hanki o ko ñalawma mo ganduɗa ɓe jejjitta ɗum ha abadan ɗum ɗon foof ala caabiɗo ɗum so wona Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum payen e jayde l'observateur tawtoyten toon kaddi ko haala Ousmane Sonko musidɓe men jayndiyankoɓe l'observateur mbayi kono fadnoɓe oɗo ñalawma ma yotto sababu nde kay nde ɓe kolliti hanki to lamorgo meɗen Dakar ko hunde nde ganduɗa ina jottorono no feewi kiɗo curki ndiɗon dondi nduɗo lewlewndu ɗiɗo grenade uji lacrymogène lamorgo meɗen Dakar wuuri alarba hanki o alarba kewɗo ndondi ɗinnon seppoji ɗi yimɓe Ousmane Sonko juɓɓini ñalawma hanki o ko ɗum tawoyten e jayde Sud Quotidien wondude e Walf Quotidien caggal nde Ousmane Sonko fawa jungo ñalawma hanki o to lamorgo meɗen Dakar to Saint-Louis ha toon to Ziguinchor ko seppoji musɗi teska toon nanggodiral hakkude ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni seppannoɓeɓe woni yimɓe Ousmane Sonko wondude e force de l'ordre e wiide musidɓe men jayndiyankoɓe Les Échos Ousmane Sonko koko waɗa kidnappé ñalawma hanki o kanko Ousmane Sonko ɓe padani haw yettoyi ko ɗon e lawol ngol ɓe battidi fawdemo jungo ɓe jaltini woye oto makko ɓe nanni woye oto goɗɗo amo wondi e garde corps uji makko ɗiɗo ɓen noon dadi ɓe nannuɓe Ousmane Sonko e oto mumen ɓe nawi Ousmane Sonko ko toon to section de recherche caggal nde o yetti kanko Ousmane Sonko o hucciti e pose mo question ngaji o sali ko ngaftude hunuk makko hay jabade on ɗon no jabaki Ousmane Sonko e garde corps uji muɗum ɗiɗi nana e garde à vue aɓene e juude dadiɓeɓe gasniroyen e jayde Le Témoin Quotidien e wiide mabɓe duuɓi jeenayyi ɗi o waɗi e jappere nde kanko président Macky Sall o nanni lundiɓe makko foof e dumbirdu wattinino hen ko omo ganduɗa ko kanko woni Ousmane Sonko kanko Ousmane Sonko ummadema ñalawma hanki o wasi konngol makko o wasi liberté makko ko ɗum noon kay saabi ɗiɗo violation ngaji wondude manifestation ngaji toon to
lamorgo meɗen Dakar wondude e banlieue muɗum wattana o fof ina fira ina faccira e jayde Le Témoin yo jaam e kisalal woni men.